Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade e plateau men Pindi TV yewtere mon pinal hanke hande Tidiani Toussar waɗan toon en jottima kadi jonde pulagum caggal nde jettuɗen nene baba jettuɗen kadi seramɓe men jettuɗen hilifaɓe men diine en jetti kadi bandiraɓe fulɓe daroɓe Ayaw Pindi TV jamma ñalawma subaka e kikiɗe keppani kaɓani bandiraɓe en jottima jonde pulagu jonde pinal hanke hande noddi ko culture men noddi ko ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗa wonde eɗen gonirɗa eɗen dillata eɗen dillirta tigui pinal hanke hande ene nodduma sikki ala ko ɗum tagui jaaɗen bismiɗen gorko pullo baɗɗo fayida gorko pullo kadi ganduɗa daraniɗo pulagu guila hanki taw wona hande gorko pullo ñambeteɗe nde wonnoon golle makko ko joɗɗe ko laftude machallah eɗen mbiya yo Allah hokkuma juddude hen woni Abou Djibade ko on tigui hande bismiɗen ɗo e plateau men Pindi TV Abou Djibade min mbima bisimilla ma e Pindi TV min jiiɗi yidema ɗo guila hanki taw wona hande bisimilla ma e pulagu calmina bandiraɓe jarama Seydi Sar mi salminima mi jurimama mi ñaguima yafoyde gam galle o ko galle men mbo potmi mi fotino ɗo arka adi hande kono hunde fof kone Allah hoddiri adi foof ko en calmini caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jarnade jiknaɓe meɗen tedduɓe ɓe jarnade hilifaɓe men diine e hilifaɓe aada moƴƴuɓe leñol ngol foof alɗuɓe leñol ngol foof e guindiyankoɓe leñol ngol ha e hattanteɓe leñol ngol en calmini bandiraɓe kala e hande en jottima ɗo e galle men e Pindi TV ko télé men mo ganduɗa hoorema aduna fof no watti hen hakkille ɗum noon mi salminima Seydi Sar noon tigui jarama Abou Djibade ɓiɓɓe fulɓe kala so jiima ɗo ene belto no fewi gati ko gorko daraniɗo pulagu ɗum noon mbeɗa sikki horkanen dande seeɗa tan gartane bundi yewtere he alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗe godani jil jalali wal kirami Abdoulaye Seydi Alpha Demba Siley taniraɓe jarga besel yo yamel besel Mariam Modi Cabano pulamba togani kontoro to waɗaɓe pena ko yode dendangal ɓiɓɓe fulɓe darniɓe diine men e gendi men e pinale aada gendiyankoɓe leñol darniɓe leñol e atanɓe leñol atanteɓe leñol gilayo jontaɗa leñol
notoden Abdaramani le jimbo wasiro ngajele le jimbo notoden gorko pullo tanirabe Malik Pendala batandirabe mum ci fotono yimbe jawte kodorde nane tanirabe mana kalda no jineji on pulo mi ande gam yo leñol yaro yeso ko funere Haruna Musa Jata jaja be jamala gorko yo to wedo bose abe pula nanida kanka biya mi toro do alo pula jere tanirabe manani elega beli jawbe nani elega gila wachian dum gel date Haruna Musa Jata jajabe jamala gila jawbe hore wendu jabe bade mbato kuri tafade bade tangela de ja jiddo ko dawa sambato bade pindel jidda nafo womba halata doko womba halata bado mbo nimsatan dofto womba habata mawni kel kester Daoud Musa Dia Abu Bakri Dia Alsan Dia nane anane toki alla buri pinde Haruna Jam Allah suko wadi hay goto ittata Allah suko itine hay goto wattata kalal dinde Allah li tappoɓe godata nangue suko fuɗi to wi jungo wo tewirnata dudal ngal alluɓi say ñifata kono Allah koye wela waɗi Haruna Dia Abu Jibade golle ma jodi pewi en bimo jappulo Haruna Musa Dia en bi kadi Daouda Musa Dia jappulo nde wonnon ko fulbe ganduda wadbe nyalande wadbe kadi ko be mbadi kadi ko be mbadani dum non en bibe jappulo min beltima Abou Djiba do min parnoma do ari ha don Abou Djiba do ko télévision meden pullo kala télévision men Pindi TV ngam ganduda ko dillata ko dum de dillata ko e bamtare leñol ngol Pindi TV dillata kadi ko e bamtare leñol ngol dum non semen noddimo do mbe sikki ko hani wadi min bima kadi bismillah ma Abou Djiba de min namdi hande holko Abou Djiba wone do mun holdo yarata hande e carrière musique mun min bayri yide ada yaltini single min bayri yide ada yaltini album holko sabi dum ka jodi do tan malla ko holdum a jarama mi weltima adi fof arde ɗo no mbirmami ni e télé meɗen Pindi TV télé mbe ganduɗa hoorema kadi hande ne batta hakkille no feewi nden ñaago Allah nde ɓurata ɓamtade mo ɓurata yaajde nde ɓurata wawde nanede ɗo woɗɗindi wonno ko télé mo ganduɗa hoorema yimɓe pulago fof ina watti hen hakkille te ko gartam fulɓe ko yoltude hujjadi fulɓe e ubbidde pine meɗen hanki e Pindi TV ko hayso tawi en garani ɗo ñande fof tasan tas en naati e YouTube walla ko nanti hen eɗen mbawi jaggude télé o keɗɗen ko haalate hen en jiyani hen ko ganduɗa hoorema ko soofi en jiiɗen tan koko yooɗi en ɗum noon ko ɗum puusi men hande ha mbawɗen arde ko ɓitti ɓiili ko fof eɗen gandi koye période tabaski gonɗen e wona hunde wemde e temps o weeɓani ko ne heewi ko fawe min
ɗo heewi ɓe ganduɗa hoorema ko fotiri fotɓe réglanede e fotɓe haaldede e fotɓe yaadede e fotɓe yiidede e oɗo période kono noon ko force kadi are nde wonno ko hen jeeya kono noon wiide tan haaliɗo haala hono beela Abou Djouba wayri yaltide cassette non mi wayri an yaltide cassette la 2018 mi yalti DCD ono wiye aadi bile aadi salade aadi ɓuuri fottude aadi hakkude me leñol ngol donc eɗen mbaɗi goɗɗo nane e nder laawol mone e nder studio ko waɗama guila avant covid 19 o mais en mbawano ɗum yaltinde on saaga joni noon ha hande ko ɗum bolki ɗum seeɗa wonno jiɗɗen ko sen jaltini ɗum taw eɗen mbadda hen tourné ji eɗen mbawa wadde distribué seedeji ɗi e nder ladde ɗe ɗum tagui seeɗa patɗen kono ko foti yaltude inchallahu taala won kadi ko ganduɗa hoorema mbaɗi ɗum ɗeɗo balɗe ɗum ko sehil amen wiye Djiby Ould Ba gonɗo France ene jogui ganduɗa hoorema chaine mum wiyete ko télé men mbo liggodira e amen min e rapport hande korko jiɗaɗo no wiye advice eywa min mbaɗi diwo goto mo gaɗɗoro baɗɗo fayida taw yimate hen ko pulagu e gartam meɗen e fandare meɗen e fina tawa meɗen morceau o wiyete ko faara men mbeɗa andi inchallahu rabbi hakkude ɗon e 1er août ina gasa wonde Allah waɗana men fartaŋŋe ɗum wawa yaltude ha joni yo yimɓe paam Abou Djouba ko jeygol ruɓeñere mumni kono su'añi mumni kono ñifani yimɓe ganda mbeɗen waɗa ɗum mbeɗa wawi noon jooɗade duuɓi kewɗi nde wonno gowɗo waabede yiiɗa dasede eywa nalankagal kadi waɗi satiré eywa ko fijirde nde ganduɗa hoorema nde ala mawɓe e sukaɓe e foof en jolata e ƴoƴɓe ha ngaɓe fof joli hen donc a teyat tan jaara hakkille ma nde wonno won amateur uji walla yimɓe ɓe ganduɗa hoorema yiɗɓe guila hanki ha hande ko ɓen ɓamda haɗo jooɗiɗen ɗo ha sukaɓe men gaari ina jiiɗi Abou Djouba ina jiiɗi ko waɗata ko ina jiiɗi mbaadi muɗum e jaɓɓal mum e image muɗum ɓe batti hen hakkille ɓen ɗon sukaɓe ha hande ɗum waɗi somi fini subaka hande tan mi wi janggo mbeɗa waɗa anniversaire walla janggo mbeɗa mawnina hunde ko ganduɗa hoorema ko yimɓe ɓen fulago no yitto hen koye mumen pularde ndi fof dillat ɗum noon waɗi Abou Djouba ko jeygol duuɓi ruɓiñere hayso jooɗima duuɓi temedere waɗani hay cassette goto walla yaltinani hay morceau goto mi wiyani nalanke yo wat noon kono ko jiguimi ko jigani nalanke foof wona wastanade Allah nde wonno neɗɗo fof wonko Allah rokkata ɗum wona dokkal ngal dokkata hoorema ɗum ko don de Dieu ko dokkal Allah ɗum noon ko aɗa andi an hoorema aɗa ummiɗa foof aɗa andi yimɓe ɓe jaataɓe toujours eɓe paari pour ɗoftudema ɗum noon ko yettere Allah wonɓe ganduɗa hoorema so jooɗima walla ɓooyi e nder suudu tan ina ɓorno comcumi walla ɓooyi ɓuftugol tan fadannoɓe ɗumen ɓe jahallade mumen min noon yettere Allah fadoɓemi ɓe hayso tawi mi waɗi nder suudu balɗe ɗiɗi padam somi yalti ɓe doftami ɗum ko dakke Allah malla ko hoorema en jettoriɗum Allah ɗon laaɓi Abou Djouba de a tawama musique hanki a tawama kadi musique hande ene waɗi wayla seede hol caɗele ɗe guurɗon hen min tawi musique haal pular en surtout wonko waɗaɗo wonko yonno hen won kadi ɗi min tawi ɗum e yettere Allah hande kala ka so lingu yari karaw yo yetto Allah yetta lawƴoɓe koroɗe e maayo ngo min wonno nalanke mo ñimtinan ɓe tawmi ɗo jogui ñañuji kolli witeno ko Demba Bref nalanke Pollo no amni jimannoɗo mbeɗa ñemtina ɗum kono woni idolam ba ganduɗa hoorema jiimi jaɓɓal muɗum e fayidagal muɗum ko Elhadji Baba Maya Baydy Mal kanko hande ɓe jeeya e yimɓe hayso tawi min gondani makko ñande foof hayso woni min gondani groupe goto mbeɗa min ƴewno liggorto min ƴeewa yaadude hende wonno mbo yaadi e leñol mbo yaadi e jamanu embo fewdinalankagal ngal minenne Allah rokki amen e bange ba min keedi o baba henno ko e bange Fouta o minen min keedi e nder jeeri ndi ɗo pulardi to eywa machallah ko fewndi e jeeri ndi minen e nder waalo ngo ko minen Allah walli amen ɗum min pewndi e jeeri he ngam kala kurko pullo hande ƴettuɗo huddu walla ƴetti ñañoru walla ƴetti dande mum yimi a waɗat sentir ko Abou Djouba woni ɗon baba maɗa hande kala ɓiɗɗo fuutanke jimowo e leñol ngol kala nde yimi
gaynata a santirani baba ma nder ɗum ɗon noon min ittinalankagal ngal ha ɗo wonɗo ngal wonno e ngal fappuno mais anda beela nana ko wiyete fappude mbeɗa andi fappude ko nagge yahata ha ganduɗa hoorema watta umminede eyyi min gaddi ngal noon ha ngal wonti avion ɗum min mbawani leñol ngol yettere Allah alhamdulillah par ce que soko tawi hande bojal heɗama Chine walla heɗama Japon walla heɗama États-Unis ko grâce à Abou Djouba de hande soko tawi Cheikh Oumar heɗama hande e leyɗele Indien walla heɗama hande e leyɗele ɓurɗe mawdude aduna he yo yimɓe jetto Allah jetta El Hadji Baba ma wodi ko yettere Allah ɗum noon wadde wonɗo min gaddinalankagal wonko min mbaɗi e leñol ngol en jettiri ɗum jomiraɗo maɓɓe subhanahu wa taala noon tigui leñol ngol holani jamareɓe machallah ko wayno monen nana e aduna he ne mbaɗa golle joɗɗe e laftude ɗum kadi yo jut Abou Djouba de nde gam leñol ngol toujours dañata ɓe farnori beele oɗon ɗamini sukaɓe aroɓe joni ɓe ma mbaddu hono ko mbaɗɗon ko malla ma ndew ma jaab rewde e pele moɗon ha ganduɗa daña ko dañɗon ko aɗa andi neɗɗo soko woni neɗɗo heewani runtinde ko munko Allah addat tan soko wonino ɗum waliyo jibina waliyu walla pilote avion jibina pilote kono noon hen gueɗal fof ko Allah addat tan gonga e nder sukaɓe men ɓe en mbawa toɗɗade mbiyan hande maɓe mbana El Hadji Baba Mal walla maɓe mbana hono Abou Djouba ni kono noon kamɓene soɓe ballama ɓe puusama ko ma leñol ngol ruttotode wonno ne seeno no wayi fof ko noon gundoji mum mba'ata gonga leñol ngol hande so wiyama ko leñol ɓiɓɓe fulɓe mi jogui nalankoɓe ene jogui awluɓe ene jogui wambaɓe ene jogui fof mais e ngol ɗiɓi welsidade e hono wambaɓe mumen ɓe e awluɓe mumen ɓe e ñeeñɓe mumen ɓe e nalankoɓe ngam hande toujours mbeɗa haala ɗum e émission ngaji kewɗi eɗen jogui producteur uji min ganduɗa hoorema hande wawɓe ittude artiste oɓe ɗo naw ɗumen États-Unis naw ɗumen partout mais koye nalankoɓe woɗɓe ɓe jiidani ɗemgal ɓe kewi namde kono wona enen wona sukaɓe meɗen ɓe noon soko neɗɗo suɓani awdi muɗum tijjiri gatamere e on sango so renaki ma yimɓe won awoɓe tawa an e awata walla noon gawa leydi tawta leydi ɗum noon sukaɓe men ɓe kamɓe goni awdi men janggo eɗen ñaagui Allah nde leñol ngol wattata e mabɓe hakkille kamɓene vraiment eɓe jogui yimoɓe welɓe daade waɗɓe fayida sukaɓe yontaɓe anduɓe ganni wuurɓe e nder Fouta guure e nder Jolof guure e nder laddeji meɗen ɗi ferla ɓundu ala ɗo ɓe jahani hen bindi walla koɓe nani ala kokoɓe guuri ko sukaɓe tokosoɓe nani e nder ladde he ko wawɓe yim soɓe ballaɓe ɓe jahat kono hunde foof ko aduna ko so wallaka yahata woni mbo wawa feera wallede mbo sohlani ballal siɗa ballal sohlani ballal yiiɗa hay balle deeji ala ɗofte deeji ala hay goto ko Allah heddi fof ko ma walle gonga a haali gonga Abou Djouba de o hokke en kadi morso goɗɗo garten e yewtere he mari dulal tanigel koylel samore tan koylel samuri nun jambirama cona jabato do bole ñande linko pore puri jolaje dembonane koɗo mettane garalena ñande kirɗume e rosa Sénégal mbaynimi Mamoudou Bara Ndiaye
Samba altini jake Abu Mayel Jalala Jaya Madu Si Jama Madu Musa Jaka Dari dari no mi achoini mi malado bi manangele Dabadane wutio badane wutio nangata ke Dawuda mati cirngel min Jibril bado anna ebo wonde Hamidu indere Seydi Mama Sarr na jogi 5 palace on 5 palace na yo nelenga si sere takusan kikir Njatime yandil linko rebe fulbe njaltide bidde ko sam Bojel fala yimi ade hundu ko mum fo ko hayo ya Wadi sade bismillah ya wilerani adi ko sam na ije ake Kubi tele mbele yeba bibi do wodi jara ko sam yeba tele Bagi tele boki oroji Amadu Njaay Jibi Joel Haruna Mamadou Kebe Jeewo Amadu Abu Kumba Jeli ya Seydi Mamadou Karel Umara Galkoroji areta mari tulale Mariata Tole Ragi Abdul Wurel yo jamam menilenga Jamma velio menilenga Debel bitu bojel labe jali ga Seydi Gamalam Le malam la polla mu juro gor kana fanja janga Funere kote dembele la samba yang batongu jungu yore Haruna kala jala Haruna birom del de balkumbo uri fenda bela Bede maltu mutar malali yara nyewa Noto dan Abdurrahmani le jimbu Gota itani bi pendalla Wo fulbe ayna be nayo Musa Sik Samba Sasi o jade lo budu woro Cheikh Amadou Ndiaye Jalo wa temba yoro bano Ahmed temba yoro Demandara ila la bachane Sala ke yara juma Kota samana be mutarabina yo Isileimani Amadi Batel Benamera Jiba jajel bandalu jajel Fulbeno dingere nota den Abdurrahmani Ka Kollala Haruna Musa Jayo Tajaja bidamala Notane kam farba makki kumba jarage Korko tondula maje dembe funebe Golle balle jeti godu goy maado Take babada na yude Simtanta ga yude Allah
ko noon tigi Abou Djibade golle ma jooɗi peewi en calmini Alaji Amadou Sarr en calmini Alsane Yaya Kismasi salminama a juurama bandiraɓe kala daroɓe Pindi TV en calmini en juurima sen mbi eɗen limta tan eɗen mbawi jumde noon bandiraɓe kala battuɗo haqqille mum e Ayaw Pindi TV eɗen calmina ɗum eɗen juurima jettoro amen tedduɗo timmuɗo paaɗe moɗon jamma ñalawma oɗon daara kala ko yalte Pindi TV on keppani on kaɓani ɗum noon min jetti on min jarnima on kadi min calmini on hande noon ganduɗa ko jonde pulago jonde men pinal hanke hande so noddiɗo Abou Djibade oɗon gandi ko hani waɗi machallah dande nde so yimi ene weeli so muñi kadi ene weeli eɗen gandi mo yewti pulago kala aynaɓe ɓe e fulɓe kadi ganduɗa wonɓe maayo ngal fulɓe wonɓe diaspora kala Abou Djibade ene yewti ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah junnu gurdam makko moƴƴina battere makko en beltan mom hande notaɗo Abou Djibade joni en kaali aɗi Pindi TV ganduɗa ko télévision hande battaɗo haqqille no feewi machallah yo Allah junnu ɗum holko kalata hande e Pindi TV so tawi ganduɗa aɗa wiya Pindi TV yo tinno hol banggue mbiyata yo tinnoro hol banggue mbiyata yo ɓeydu e hol banggue kadi mbiyata yo ustu jimi tan ma taw koko ɓeydete hen kono ko ustete hen ala nde wonno ko waɗa foof ko min jii no feewi ngam min jiiɗo tan ko culture pinal aada e diine e ko ɓamtata leñol yaara yesso e min ñagato noon mawɓe meɗen ɓe ganduɗa hoorema guila e mawɗo leydi men non potno adarade salmindema no so wone jaam en gone jaam so dañi jaam en dañi jaam président Macky Amadou Sall nde Allah rokkata mba tawtede mbo wuuri en mbiyambo julmbo wuuri kanko e sohnaji makko Mariame Faye Sall amin amin e dendagal gouvernement makko fof ko wayno Abdoulaye Daouda Diallo en sehilaɓe woɗɓe waaɓe noon Samba Ndiobi en ka en ɓe ganduɗa hoorema ko sehilaɓe meɗen Farba Ngom mo ganduɗa hoorema ko ɓi nenam sehilam kadi guiƴam mbo mbaddumi fof eywa eɗen mbi ɗumen yoɓe julmo wuuri kamɓe fof e ñaganade mawɗo leydi ndi jaam kadi nde ɗo ɓesɗata wattu hakkille muɗum e Pindi TV e o beela ɗum ɓeydo yaaji licence o dañe e image o wawa woɗɗoyde yimɓe jii ɗum ɗo woɗɗi eɗen gandi Harouna Moussa Dia so jaaɓi embo wawi ɗum dañoyde kono ɗon dañi ɗum en tant que hakkude makko e président de la république wonko woni ɗon nde muusi nde eɗen gandi nde fuɗɗa nde hay goto sikkano ma won e nde yimɓe mbiyanno wonata nde ko ndene oɗon gandi daw Harouna Moussa Dia dari ha ɗum woni e ɗum noon wadde soko tawi woni on soko miñum en hande woni ɗo kamɓe ɓe jeeyama e yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɗoftuɓe Pindi TV e on ɗon hande ina foti darane yiyene o andane e télévision muɗum oɗo wawa ɓamtade saabu Harouna Dia gurdam mum fof yo leñol yaaru yeeso kanko woni baɗowo mbo haalata dokkowo mbo nimsata ɗoftowo mbo haɓata towɗo townowo e mo ganduɗa hoorema ñammina tutanani jolna jippinani ko Harouna Moussa Dia mo ganduɗa hoorema min ñagoto Allah aɗa andi wiide Harouna Dia soko alana min mbaɗat ɗum créé ɗum ko konngol wawa wonde saabu neɗɗo wawa wadde créé neɗɗo kono Harouna Dia soko alano e leñol ngol loroto ko ɗum tan min mbawi wiide nde wonno wonko waɗani min ko suuɗi eko feeñi gila noon hay hunde wonani e ko foti waɗande Abou Djiba ko ɗum ko hakkude men Abou Djiba tan kadi wona e mbeygu wona e geew wona e aduna o finat subaka tan o nodda Abou Djiba de o waɗan ɗum ko foti waɗande ɗum ko o nodda baaɗo noon te ko min ko mbaɗantemi ko ujurnaji sappo neɗɗo nani caggal am waɗanteɓe hono noon ɗum noon min ñaago Allah gurdam makko yo Allah junnu ko baaɗono makko yo Allah hebbina ɗum e leñol ngol e mbaɗon Abdourahmane Kamba kalami ɗo o mo ganduɗa hoorema kanko jogui hande société biyeteɗo SAS o noddi men yen gar mbaɗen action ngaji gam sansude sawru mbaggu koye miijoji Harouna Dia koye miijoji président de la république e par ce que yidde pulago ɓesdo hoɗo aawe
fulɓe natta eggude eggirgal musgal fulɓe natta ɓittidirde hono ni e ndeɗo julde taske Dakar tewu natta tewu tan ɓolo watta arde Dakar dammuhol gurgol natta arde ɗo wawa jogade hunde leñol ngol naftoro janggo ko ɗum ɗo woni hande ko ganduɗa hoorema ko Abdourahmani Ka te haade muɗum wat ɗum wonko haade muɗum rendinde yimɓe gaare mbaɗen tawi ko waɗni hoore makko tan ko goto o darade o mahi jumaji neɗɗo wawa haalande mono foti o waɗi forsuji o asni boyiɗi o hajjinoyi jeeyaɓe Allah o rokki jawɗe taske o safri ñawnoɓe o waɗi hunde pop no Harouna Dia wayni donc on ɗon suko darima andi wi leñol ngol yen gar nden ɓawen change hono gonirɗen ni ɓiɓɓe men jangga e batten dañde école aji mobile batten dañde hay hôpital mobile pourquoi pas tawa ko auto ji ɗi ganduɗa hoorema fof nani hen médecin ji ne hen tawa ne garata wuuro fulɓe cafra meɗen par ce que ɗen gandi hande yimɓe hewɓe nani nder ladde he e gonete ladde he ha dafe toon ha maayo toon ambulance ala y a rien donc ɗum ɗon noon sen mbawi ɗum dañde jangga e jaam ma won fartange moƴƴo faade e leñol ngol ɗum ɗon noon neɗɗo fof keeɗi ɗum gila e Harouna Dia ha goɗɗo min jiiɗi yo watte hen hakkille nde wonno minen wonɗo Allah nawi amen min dañi hikka duuɓi 50 et quelque min natti fenande leñol min natti min peera yaade ko wona ko leñol yaadi min peera wadde wonde homme d'affaires uji leñol ndax fontude leñol walla wuurde mbeɗa min guure leñol ngam leñol mbeɗa min ɓamta leñol ene ɓamta amen ko ɗum woni hakkude amen ko marchandise dundu reni mbarude reni dundu bon kono wona kam arde no funta leñol ngol pour wurde maggol wadde kala puntowo leñol min jadata e muɗum wadde Allah rokki amen image uji amen peera sofde hamin jottimi ɗo min jotti ɗo min jaata haade min ganduɗa hoorema ko hande ko wadde yaade retraite heddi aɗa waɗa ko ganduɗa hoorema ko bonnata image ma donc soko min jii Abdourahmani Ka min jii baɗon Harouna Dia min jii goɗɗo baɗo noon ina darani leñol te ko ɗum ɗo ko ɗum ɓamtare leñol min jahata hen ha nder min mbaɗa ko jolfuɓe mbiyata ko min mbaɗata hen takka rip goga tigi keɗima ko Abou Djiba han ko ɗum noon yo Allah accan yimɓe worɓe fulɓe dariɓe lang gam wadde wallude leñol ngol eɗen gandi kesi Assemblée nationale heeɗani hen caggal so ɗeɗo télé hande darima wawi yiyede partout wawi kadi soynede partout ko Allah e nelaɗo mum e Daouda Moussa Dia waɗi ɗo tigui gollal jongal ɗum noon ñalade yantata tan koye ñalade hamin duwanomo balɗe juɗɗe balɗe moƴƴa fotani tikkande kesi Assemblée nationale tikkande ko dendam ko sehlam nden ndo adinade pale nde walla ndo adinade joɗade assemblée nde ene jeeya e adidɓe teddinde Abou Djiba kono ɗum mon jewtu ɗum sala jaɓi watta caɗele dendam modal de ngay waro watta caɗele kessel ganduɗa ko birtude juuɗe ɓiɓɓe fulɓe kala ganduɗa no par ce que dendam jogue makko droit toon jemba gandaga e ko jaajaɓe kono makko ala wallahi kono makko ala wallahi ko gonga mbeɗa jogui droit Harouna Dia yo mawni ko o koɓe jaajaɓe somi yiiɗi toon jeɓe mi toñat gonga sosoɓe jaajaɓe marinaɓe camaraɓe ɓe jiɗmi toon fof mi toñat gonga mais Harouna Daouda Dia yimɓe fof no gandi neyde makko nde wonno wona laamu bewnimo kanko ko jibinaɗo e laamu jawdi bewnanima nde wonno jawdi heccima wadde kanko kala neɗɗo ganduɗomo ina andarima fayidagal deƴƴere e kadi kala ko ganduɗa hoorema kanko Harouna Moussa Dia woni idole makko kala ko majjuɗa e Harouna aɗa wawi ɗum tawde e Daouda Dia deeƴo gollo ɗum Abou Djiba golle ma jooɗi feewi min beltima sinno ko saga men gonen ɗo ha juuti par ce que machallah ko jimata ko ne weeli eɗen mbiya kadi bandiraɓe yoɓe julmo wuuri gati koye taske paaɗen hankkadine mataw natti woɗɗude bandiraɓe foof yo julmo wuuri Allah hokken kadi tawede o saaha mo wuuri holno jirɗa hikka fulɓe ɓe jawɗi ɗi hikka e taske holno way eyyi mi yo jaajaɓe nden tan jawdi ngari ha heewi malla ngarani corona o bukkatde jawdi bukkatde corona yata ko haaju mum kono noon julde taske yata ko haaju mum jawdi yata ko haaju mum ko waɗanno ko waɗat tan so Allah jaaɓi yimɓe juulat inchallahu rabbi inchallah so Allah jaaɓi te so Allahu jaaɓi ma Allah waɗi hen moƴƴirde tan wonno wonko keddiɗen eɗen keddi pinal meɗen e aada men te eɗen jaaɓi reftade hilifaɓe meɗen diine te koɓe ñagoto Allah ko Allah rokkata men ɗum gonga
nde wonno kamɓe enen sen mbaaliɗano kamɓe ɓene kursaji he gonga eɓe ñaago Allah moƴƴere eɓe ñaago Allah yo Allah ittan meɗen oɗo blanc amin eɓe ganduɗa hoorema ari kadi wona ɗo tan e leydi Sénégal ari ko monde entier o ɗum noon eɓe ñaago ɗum e ko sa'a fof wonko ganduɗa hoorema welani haalde e télévision kono noon yo yimɓe paam koye mumen wonko de wonko ganduɗa hoorema en mbawa wastanade en bastatako en mbiyata rafi o ko ari koye joni ne famɗiɗe neɗɗo ɗofti bandum mbo jiiɗi ƴiƴam e nder leñol ngol ɗo ha nawi ɗum hôpital walla tawi ɗum salmini ɗum toon ceerno amen ɓe gaccani meɗen Allah noon wasi men woppu jittiren ɗum Allah ɗum noon julde taski nde jawɗi gaari ha heewi inchallahu rabbi ministre meɗen ministre de l'élevage woni Samba Ndiobène Ka nani daari hen e yamirore président de la république vraiment eɗen jogui yakar eɗen jogui ɗaminare mawde taske o ma rew lawol ma goto foof ma dañ jawdi e galle muɗum joom jawgal ma dañ jawgal joom jawguel ma dañ jawguel na amen ni minen haysa min korima après jajaɓe so keddi min jaato joni mana wiide tan yo yimɓe tinno e corona on mba kalɗen yo yimɓe ɓesde tan e tinnade masque uji ɗi ɓe mbiyaɗi e calminali kewɗi ɗi irtidirde nde wiide no wadde accolade nde kala ganduɗa hoorema ina adda loro ko yimɓe mbiya yo ndento ko yimɓe mbiya yo ndento ko e saha fof yoɓe cooɗo juuɗe mabɓe yoɓe ƴeew gel uji ɗi ganduɗa ma ko antimicrobe eɓe mbaɗa e juuɗe mumen ina weeɓi ko temedere jarata jogoɗa toujours taw aɗa waɗa ɗum e juuɗe ma eywa par ce que sa ittiɗo hande rafi a nawtini galle ma e ko caɗele ɓole yo Allah rokku men yo Allah rokku men no Allah dandirta meɗen oɗo rafi kono tineɗen e koye meɗen ko jolfuɗi won ko kalata ko mbi ko fagaru mogin faju heblade mbasa rafede ɓuuri yaade ha dafeɗa cello ñawdoɗa gam ɗum hokku men morceau kesso corona o morceau corona o mi waɗanimo programme mbo wona morceau traditionnel ok non semino dido debo jume la fayore timtimol yalti yebe ɗuri dena ba jel tollel ma kumbe bila duɗeri gay bela mar samba cumanaji koli yungol batanum jagguno kume ine waɗi gayna ko nayi mi wuritenayo bojel tolle ma kumbe billa duɗeri gay belari amar pullataɗi gel samba cumana joa pullataɗiɗe pullataɗiya rabata jiɗol tubom tula kawel pula malal somrane birom Ousmane Moussa Sadji Sangouran Mamouraji Samba Lewel Kadamali Lamba Jamal Katambode Saga Demba Demoya Alu Seydi Mamadou Mbari Maymoudi Mamadou Basin Gorko Jawandu o goto tani ɓe bidemba e kala demba Abu Ñaale Suleymani Ousmane Youssouf Sire Diana lolami ɗo i pare jadi gel ba Oumar Yero gorko yoto tokomaje takamaje ɓuri denayo bajel tolle nate kala ɗo pula
yiɗi yiide koye mon en Pindi TV télévision meɗen télévision yo ganni yo force leñol natele YouTube wiloyɗen yo Pindi TV kettuɗen koye men ganni men e sernaɓe meɗen e ganni men ɓiwrideɗa o ko jeetonde ɗumgo jumel ala fayore malik ñawel sambamol samba wali jaɓo kullel ɓeydare juma takka haw moon malik ñawel bamol samba wali jaɓo kullel ɓeydare juma takka haw moon ɗumgo jumel ala fayore timtimol yalta yeɓe ɓiwridenayoyo o jeetonde makumɓe billa duɗeri geyi belal yamman pullataɗi gel samba jumanajo pullaɗaɗiyo ramata non tigi Abou Djibade golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi daroɓe Ayaw Pindi TV kala beltanimama machallah tigi a waɗi gollal ma laftugal kadi a haali yimɓeɓe kadi nani en mbi kadi bandiraɓe juulem wuuri yallah hokki en tawede o sakama wuuri ko weeli yonata sowona ɗum kirden ɗo e Abou Djibade ha jamma o jangga eɗen gandi ene jangga ene ɓeydo welde kono mataw ko ɗon tan mbaweten hadde Abou Djibade ko ɗon mbaynotoɗen bandiraɓe mbaynoɗa bandiraɓe gudden yewtere nde bisimilla ɗum noon bandiraɓe fulɓe mbimi e wimami funnangue e hirnangue rewa e worgo yo Allah rokku meɗen julde e jaam kala mba Allah tawni ko yo Allah taw okku ɗum tawtede mo wuuri taw eɗen ɓeydi en ustaki Allah ɓeydo arsugaji ɗi Allah Allah adda celle duumiɗe ɗe Allah ɓesda arsugaji ɗi ɓesda cellal ngal ɓesda diineji meɗen yo Allah rokku meɗen julde nde ganduɗa horma laɓani e nder juldeji ɗum noon bandiraɓe fulɓe kala ko neɗɗo nani ɗo e nder Abou Djiba walla e hande e télévision meɗen Pindi TV haali Abou Djiba haali ɗo ganduɗa ma famani ɗum yo accu halal hakke anda ko neɗɗo timmani kala ko moƴƴi hen gandon koto Allah iwi on jarama allahumma salli ala sayyidina ko noon Abou Djiba Allah jarama a jarama en beltanima kadi directeur men Abou Samba Diop bertanɗo fulɓe leeso yesso en ñagon momo balɗe judde e battane moƴƴe en mbi kadi bandiraɓe men ɓe liggotoɗen ɗo ganduɗa émissuji joɗɗi baɗɗi fayida ganduɗa ɗi yimɓeɓe foof darata beltoɗi eɗen gandi dariɓe ɗo technicien ji jamma e ñalawma suba hay kehiɗe tigui koɓe dariɓe lang dawoɓe 7 heures ganduɗa ha 6 heures tawɓe keppataɓe kaɓata teddugal amen jettora men timmuɗo faade e moɗon gam ganduɗa golle mon dariɗe lang joɗɗe pewɗe machallah hamin liggodo e moɗon ligguey mo laaɓɗo ɗum noon yo Allah hokki en wattudinimo wuuri hamin mbiyon kadi juulemo wuuri woni ganduɗa Samba Diop e Mati e ganduɗa e Thiadwal ko ɓen tigui keɗano en to banggue kaɓirɗe to bandiraɓe yesso haalirde ko sehili mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sare Niang palibe buubi jeeri hedarago e molorago hersi Allah yiyodeɓe ko on tigui arno jodɗaɗo bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen so guenowo ñaawi saaha goɗɗo ɗo e Pindi TV